Jam nyalle mon bandiraɓe tedduɓe, bandiraɓe weltortoɓe ayawo men 2STV, giɗo mon Ibrahima Oumar Kane Katante Leñol mo Aañam yarayaɓe hofni on. Ko caggal nde jiiɗen kadi nanɗen manditare 2STV gurdam duuɓi 19 enenne mbawen filde lefol keerigol ngam duwanade Alhaji Dabbo Ndiaye, duwanade 2STV, sabu duwanade mo ko duwanade leñol ngol. Fodde duuɓi balɗe bandum gandodiral keerigal wodani, kaldigal keerigal laataki. Mi meeɗani joɗade e 2STV so wona woda ko waɗa caggal arta ɗon taw miɗo hen jeeya, kono miɗo felliti kala ko waɗa to nder 2STV ko min e hono am mbaɗana, nde tawno so hoore ɓooyi e ɓuuɓri tan tawata won darnde nde mi nangi. Golle maɗa jooɗi peewi, amin coftinma, amin cuusnuma, amin duwanoma an e joom suudu ma Mariame Ndiaye e ɓesguma e dendagal gollodiɓe ma. somi wonani 2STV ne mbiɗa wawi wiide miɗo toon, sabu wonɓe toon ɓe ko hono amen, ko mbaɗata ko mbaɗanta ko leñol ngol. hamme Amadou Ly en Saydou Bane woɓɓe e woɓɓe yo gene yettin cagatagal o haɗa perguite. Alhaji Dabbo Ndiaye amin mbima manditare jaam, manditare malal. Amin ñaagoma noon, min ñaagoma an fof e wadde golle mantiniɗe e leñol ngol e nder 2STV nde ɓeydata baɗal ngam teskade geɗe ɗiɗi. Goo, leñol ngol wonko sohli ha heewi. ɗiɗi, amin jorti aɗa wawi wadde ɗum ete aɗa jogui ɓernde wadde ɗum. ko fate tintinoji kabaruji beela wonta ñande fof e nder 2STV min keɗo ɗum e nder ɗemgal leñol men taw wona fadde won e ñalɗi. ɓeyde haralleɓe yaaruɓe e kala cengɗe e nder 2STV taw koye ɗemgal Pulaar min ɓeydo weltorade komin beltoto ko. haadi noon ko ɗo min jogui, ko ɗo min ñagoto. amin mbima noon yo gene yoɓe jobdi moƴƴiri darde ma ne yooɗi, ka kewɗo golle mo heewani haala, susɗo gonga, ene jeeya e susde gonga noon hoolade hoore mum. Seydi Ndiaye duuɓi 19 2STV en mbi manditare jaam, manditare ɓural, manditare malal, manditare ɓamtare. yo gene hebbino hono ma e leñol ngol. haadi noon kalaten ko Alhaji Ndiaye mo Wudduru, en calmini ɗo giɗo men Aissata Malaw Sy e dendagal bandiraɓe wuddurunaɓe, e dendagal bandiraɓe darodiɓe e Alhaji Dabbo Ndiaye gam tambanade en ɓamtare. sikki ala goto fof wonɗo heedi, an ɗo keɗɗa ɗo ene yooɗi ene feewi, yo gene hokke juddude hen balɗe an e enɗam ma e kala kala ma. nden noon arno tan wadde julmu wuri ko giɗo mon Ibrahima Oumar Kane Katante Leñol mo Aañam yarayaɓe, tongode ɓolum ɓolum ɗiɗi ɗiɗi goo jeeɗiɗi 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 nayyi jeeɗiɗi
6 jeeɗiɗi ɗum woni tongode men gendi. tongode meɗen ɗangal ɓolum 3 jeeɗiɗi 6 4 4 2 3 jeeɗiɗi 9 geno jarama on jarama en teddiniri en beltiniri dendagal haalirde meɗen haalirde Aañam ɓamti pulago ɓamti pulago Aañam yereyaɓe haalirde men haalirde Aañam ɓamti pulago Aañam yereyaɓe ko noonne kadi Bambilor FM Bambilor TV e dendagal daraniɓe ɓamtare e dow leydi ndi. jarama Seydi Ndiaye manditare jaam manditare malal manditare ɓural yo en battuni duuɓi kewɗi yo Allah hebbinono ma e leñol ngol on jarama ko guiɗo mon Ibrahima Oumar Kane Katante leñol mo Aañam yereyaɓe.